جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة أليس في جهنم مثوى للمتكبرين وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي يقول تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز وكلماته الازليه نياندين دي يوتا دي كوبي يوتو دي كودانا فوكوريكو وكاي صفو نجدا باي ميتو دي هاندي كما مثلو كما مثل الذي استوقد نارا دي يوتو نو في جولبه بن جولبه حقدان بن كودو فوكورانا فوكوراني كا باغرا ko don ka di hefera be tigi tigi ben ke buldo o hakka non e ke fero hakka non o sakki tare mi en buru kusata bo wiete do al munafiqin to andi daiman qur'ana re den sendi jama on wadi be fedde tati ko kuri al mu'minun hakkan yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata haka humul muqlimun dan ko dubbe hakkan nyalaji ne kafaru sawaa ngalayi haka aya di dabo lanni don benno ko kafirina hakkan bila ko fuu noy do minan nasi man yaqulu amanna aya sakko e go adondirde denno ko fuu naati gi benda won si wi amano naati ko ngandi ko groupaji nay no ton biete al mu'min al kafir al munafiq al fasid yido honde to gran meeto en ka al mu'minu al kafir al munafiq al fasiq mu'minu dengal makko gal no irri hagi gaw berne den no holi terde den no gollude onno ko mu'min berne den no holi dengal gal no irri terde no gollude o be allahi amanu wa amilu salihati be holi ke be gollude kafiru berne den holak den nangal bi rak terde ngala gollirde onno ko kafiru hakkan onno kal yawata lo rude paske ko kafiru ko yawata lo rude paske andi ko omboni al munafiq den nangal no irri terde no gollude no berne holak wala di nifagu ko kaberne wonata wa fi qulubihim marad anda gola gongo woni on mawnare al fasiq bernde no holi denga ngal no irri ko terde ngal agolude bagu di oni may julen ah may julen a hola ki di e bu andi julen ko to wajule ko no la julen wete fasi o yalsi ka da hoggo hoggo wada ma wiya mako der do wonata o tufi hoggo ngon o yalsi na ka dam bugal rewi go tufu se de mungal lawi buli da inahu kana min al-jinni o fasaga an amri rabbi o fasaga o tufi yonde ke hoggo ngal lawi ngon o cikko iba wontir ba wontir ba hoggo mawbe futa be firingal labbi ni be ni fasi dule yaltube e doftare andet oftare ka hoggo oftare be yalti to beito be wontire ka ba hoggo oftare de fasiko urana no sutti wiande toujours yahdi man yasa wa yudillu man yasa dira dama ka urana ni tane juude jom mum en dira do ngandi ka dalla majjine mo fala fewna mo fala dum non ni hewke yeso inshallah ma hen kas bisal nafiqi be ben nafiqi ni fago on o suudi no fewndo de laado sallallahu alaihi wa sallam fewni laado wuri ari nafiqi be der ton yi wondi ربنا مري مدين قومني اذا جاء اكل منافقون قالوا اننا نشهد انك لرسول الله ونلدو نافقين بن يقولون لا دو هاري نفاقو يالتا مكن
bide soobu de nafiga bu ngi joldu de jawdu de kon ne la don andi be Allah yetno wala usina la araynaka hu simede faala men en Allah be wonde tebe wala ta'rifannahum bi simahum ne la don andi do be fof wobbe ben ibe andi no kambe buyi hakke ko nafiga du no fe la tawakati ko julbe ko wondu be ne la do ko ya do be jihadi juri de ne la do kaso fami kono hakke ko du wuro ne la do andan be fu yandu do no bus fede mu Allah yonni wa min ahli al madina maradu ala al nifaq la ta'lamu nahnu na'lamu qur'ana ka ino ga yimbe madina be wondu da do mutu be kan der nafika ko na anda be mel men andi be kono yini wala ta'rifan na bi ma watan tu akile mar ko ko be andara ko de la do no fejjini ni fa ngu sawti ngu sawti no ngande kan parce que bon ko abu sufyan dawino ko la wa khayyun nadala wala amrun hadath wa hayu arata ala yimbe to do ya wala ni ni fa ngu fejjini no ngande kan bu wali fi mabbe do qur'an ci fanoy mi fa djibuno way o yettino en baaw ga ulai kan ladhi nastaraw ad-dalalata bil huda ko kambe jetti pewal ko marno ko soddo e majjere kono watti don ko marabi hatti jaar njula ga ngale bal tono wa ma kanu mutadina bonali feewbe en fit no ngal pewal ngal do jogino don ka ko ngal wete huda takwini e yewtuno fi de nyande huda ko didi ko takwini e tashri'i huda takwini mo kala no wonde dum don hay mum te jidi no mari huda takwini na gege sa jonni ko ge nyamata ko ge nyamata ko ge nyamata ko ge nyamata ge jogi on dal pewal sen dir ko jinno fi do ci takwini bo re dal dum pewal na fata aljanna ko na fata aljanna ko huda tashri'i pewal sharia o Allah sifani yen fi mabbe do mataluhum ka masalil ladhi stawqada naran misal mabbe no wayi wa neddo dakkudo hubbanede yiite dakkudo yonnanede imo yaade niure mo fala ko yonnano ko istawqada yaani sala bal wukudo dakki hubbanede yiite imo dakkudo ko yonnano mo yaade niure kanko mo fala ko yonnano mo jonno falamma adaati ma hawlahu si tawi goddo yonnani ke mo o yi yeso makko andi kaw tippa e kaw do akata tippude o yara nday gungu woni non haane bi jom day bu ngutan ni zahaballahu bi nurin wa tarakum fi zulumatin la yubsiruna cha bay nurin be yata on non misal do aya misal mabbe ci goddo no da goddo ne yade niure are mo dakko yonnano mo ka ta yonnani kebo o yeyno yara ta dan ni day bu mangu o won tay niure de wonno de na fi yiben si be yofi be si be tawde si be tawde ne lado si ne lado ne yewtude haray fewnde ɗon kamɓe julɓe luttuɓe fo koɓe julɓe ma ko nelaɗon no hentinaniɓe fof eso famude ma ko nelaɗon no yonnaniɓe fof ara ɓe wum so wuri no yewtiɓe si yahi noon haa ɓe yiwi ka nelaɗo ni faagu ngu arti ka wonno ɗon imanu ko nelaɗo ma kayno ko mi wiye maɓɓe watata kam ɓe julumaɓe ɗon tika niure kam wonno ɗon mana di dabo be jalbi no rajalbe di islamu be nabe silmi be juli day julbe ben be hodda julbe be yada jihadi be julta be jalbe julbe holobe hokka be bibbe jombi labe kawta be goni dugo le hajuji be konte mumini be yada ko do wonde do ni fa ngudde ga julbe na darum do ko non ka yasi be foko be mumini ka yasi fo do rent bay non ni fa go no heddi der ga imanu on tabita der ton si be maydi non e dum do julo men hoji tira bawo surro yabe gidi gidi no du o de be surra no hande kadi be may Allah kan nandi be yade ni fa go on taraka on bi julo mate wandi ko mana yidi jaddu den be rutta non e niure den don ha be sabu ko be nato yobe yite e hore ka yati ga jamo on na sikka ko julo surro ya do ko mana ayaw ni summum hukumun umuyum ko be fahidube e nanugol gonga ko moyda wolde be nana yito non son ko tawto ngom nana ngo ko non mana mum be famata hukumum ko be gobudube e wolugo hadiga
si hala wada tamen mi nani be hala on yette min yolo ha ti kile on rewata ka bonga wondo si be tanni ni ke gonga on fewti be da bay takkorgal hala kan fukite ya ha yalta zero wona wonde ko mbobo be bil mardi wati ba ta yure dal ni wai kono gonga kan fewti be jab wol gonga on problem ko be mbobo e dum don ko goddum go be da ko be wola fi dum do mutu omuyum ko be wumbe yugol gonga on yani si kambe be jogi bonnere ma ade mabbe jogi bonnere ma yi ma bo be jeydi sedde ma bo be jeydi lenyol be jogi bonnere be yatande hay si parce que welo ma on hay so wadi ko boni atande labana ma be wuma e yugol habi ga on tabe yatamo ala dali fahum wa be ni be nosi goddo wuro reni la yati wu o yi wata e dum do mukko yiddi to ka ga won oyi wata e no wuri don o hedda e wonde ko Allah wi'i yahsabuna annahum yuhsinuna sunan pe si kay kambe mo idi golle Allah da den ballo mi tan o wi mi fa dim mangal aw ko sey ibin adu si tayta en fama di mo ha ni mo sona de dina fi ibin aw ko sey ibin sayyibu sabba yasubbu kalu al arab ko ko yupoto dular wonde sajude ma du warno misal duulere wonde ka kam do ga mina samaayi ara inde saaju de non bo non ni yogre bi Allah mo yaata mo yogre bi Allah ko do kanyum de duulere fi hi zulumatu mi be no mum no ni iti wala yaade wa ra'dun wa barbun digge parni te no mum yo jaluna asabiyu fi azanihim se wada kulli mahsidin ka der noppi mabbe mina sawa'i hulugol parmi teden hazar al maut renta gol hulugol mayde den wallahu muhitum bil kafirin bedo kadi ko ko ha hin ko be anane ngaddo mi sar kadi al tawba sayyib nulere woni yufade sinafi gibe ben no kadi laado sallallahu alaihi wa sallama ma ku jide laado ni ngare no ardu de mabbe wasi ndiyan no saaja wa to ko saajo ko non ma ku jide laado ni woni ardu de mabbe alo meden jodi gido yewtere jodi wadde jango nani wadde jango wadde jango merci si maku helaro no maku de haray dum no arde mabbe wa kom biyan sa joja bam de mana on parce goddo ko woni bondo wo si tawi tum mo mari hakkilum ko haddi wo so jodi ke yeso ne lado si lado no maku tongo dongo donge dongo haray no wodi ko ni arde mabbe joni non ɓe hoore ko ɗanndiya woni saajude kon fo ɓe hoore ko tata ɗum no kotani mo ndiyanna woni arde mum on kono fihi zulumatum ni ɓe ɗo e mum nde tawata maakuji nelaaɗo ɗin fewde ɗo no huɓɓini ɓerde julɓe haɗɗanɓen kamɓe ɓerde maɓɓe ɗen no niɗɗiti par ce que ɓe joganaaki ɗi maakuji go gomɗina timmu ngal ɓe gomɗinaaɗi ko timmi wa fihi zulumatum kono noon no toon kadi ra'adun wa barbun limaga ra'adu wa barbun ko noon diggee parñitte ko fiyonu naafigiijo on si mo heɗaade ko nelaaɗo maakata ko maakuuji nelaaɗo ɗi ngaranoani mo farñittere par ce que ɗo yoɓe tow ɗenngal maɓɓe ngaa o sikka jooni ko ɗumɗo makko kumɗoji wolde noɓe fuɗɗo e maakude o wirfeelan joon par ce que ko ɗum ɓurana wi nokko yahsabuna kulla sayhatin alayhim ka suratu munafiqun woɓe sikka konngol wowlangol wo koye warde maɓɓe o ndiyande par ce que ɓe anndi gonnere maɓɓe ɗen mawɓe go waɗanno men misal sifa nde yewtere si ɓeydi mawɓe ɓaawa ɗo no tefirayno non guyka mawɓe fuu taɓe mbaawa ɗo no tefirayno non guyka woɓe marno maadi yiɗi tufa jolɗe jolɗe kono jolɗe ɗen ko berka junngo rewa jooni tuumaaɓe fii guyk kamɓe ɓen nawnon ɗo are ɗo ɓe yaaɓi wontira ka ɓaawa mii mo kalay naadi junngo mum ngol ngo yalta ka yaasiga jooni o mii ɗo no tufii so a wontiri nder naɓa junngo ɗum no fof yalta e yaasiga ka yadde a noon goɗɗo o ko ndureejo ara on waɗi juuɗo jaaraa limte ɓenna bon oɗo noon oɗo ko feññinoo nguyka jooni noon haray kala wujjuɗo mbaawi jaɓa nunnude junngo makko ngol dañete waro kaasa kaafawinndi yeeso fo oyna bon yoɓe sorni juɗɗe min mi annde jooni ko ombo si juɗɗen sornaama anndi wonɓe ɓaawtooɓe renta yaasi ga ko juɗɗen tu yalti kono ko wolte ko hara wonande
wo be na bismillah ko no ay wujudo on no mi andi jodo wujudo jonara yi donne yamirore tan mo gisan o na bismillah ra tan ko ju ngul jom ay tu wan natango takko parce que mo andi eh pas di natango ni na ko fi natango andi do are awo do kadi ra'adun wa barqun ko melado maka takko hakki ko bi buli ka be wirto ito ma hito ne la bango na dai ma wono farjite wa wondo e lay ndiyam ko guli ko farjitere ko wado no nafi ijo guliri ma ko ne la don ko tawil tube o famu de ya jaruna asabi yahum fi azani wondo on kale ndiyam si fala kanande farjitere wada gano kollidi nafi ijo on wirtere do guli de ko la do ma ka ta ko o jetta yete do ka jima be dinde sumo ura ne yete waspan sawu ya ko wa asarru wastakbaru istikbara yete jonti bi gumo fi parce que ka be wo sinna ma joni awa kala do jetto jettere bonde sino ga jetto jettere bonde ho de ngande do ci kanyu kite do ci kanyu kite wadi me wadi ci wana yewtere ka men mo be jetti rewbe jo be laami distri ki me tewti lando pentanser be jon do jetti jetto do jetti jo ni yahoy do ta men ton ko dara men dima mu jogo wala dimi ka ala arabo indi wada ni yewtere fi ko jelo jettete e ko onni woni kamba mo fitini nayo mabbe naake na filasi fewndo imam def ko dum juuli be heewi wobe nata en hewta ko be woni himbe be naabe hewta ka be jotto be juuli ni dari lan yugo na kriga be hewti wana ant ni nyare ko di kon taw enen kam en dai weltani ke mawo men ben fi jibu do wada heede kam en woni to alaga wano yawti do kerol Allah ngol Allah dali wa man yata'adda hududullah mo yawti kerol Allah ngol fadan zalama nafsa aro to nyore mako non tawa idin keri on din Allah dali e jombu nayo se fe ido mo wittil ka hududullah do ko kerol Allah ni Allah wi hino bornore de mi wadi borno ga ko tere ngan ga ko tere ma ga yawti day langa tere ngan ala ko ngot yon non an sa jombi ndo hara to ki Allah ka tere mako do na re ko dum woni kan ko Allah an wa kili ka wadi pere ko wa taw ndo yo yoli defonda min hata yidi yewde ko bayen en kamen ga Allah wadi dum ala kamen ga mo men be dawrali bin ko biyen en fay men tay wadu faani jodi fay do wadi sanga bura nani ko mun nakasu ala ruusi dum sanni nabido min hasi tawi goddo telke passi wadi dum si nyiri bomti de ama da fay be dalu mo kadi si seede no dabbi seede Allah dali wala sagu balu lahu saada taw jabu ben do wona seede yadi be tawake mo ko bande kadi kadi ko kamu be kamu darti Allah ko kamu joni ko komba be api juli le mum ke ay ko jambe derno e yalta ta yi gite be dum di ba yalta ma yaha ba jangol Allah su ma yek Allah ju mandal be mo be non dum be baba ri de me ya ka ba o binde kura ni do ka yeso juli ko ko yotu da do ay ko qur'an tun hakki da sati ta ta ko ko goddo do gore jo amen mo sun fasi wadi dum wala no wala taw wadu non kam ben ne jo non ton digi ton digi fi yo ifu goppe ha do nayo on ki wa expliquer mo fala on def ton fi ha do nayo andi yo bo me fala ko no ya ya don da bi no baba non kadi ko tres simple qur'an no wadai kazalika yadribu llahu lamsal allawi la wada mise bi adana misal gota ndare ko to wada wonde min ka men do ide mandi si suudu mahama madi li awi ama madi rawnama e kula tinna madi rawnama ara jise pi yo non e dabbay del do den defol fawen ka hore madi yibe non le den de faw ka hore defol don yo non se mayi mandi handi ke siyak e ndar mi bil tire go fawi ka hore madi de bil tire do tali ke defol gol walo si defol gol wala ke suudu jiko ta ko fala manon suudu jiko wonno gel ton o yo tufule gay to bil tire ben no la ba kabul ko do dor dengi se faté ngal tan ngone dali sul dengi min nyaa o jetti nayo sonko wadali ga yottum do jowa ko do ngalla sonka di o mi tison ka sonko ngo wadi do ko noy tito ni wadi ba te bol dalo mi ko miyay jodo tay ba kitini e anema e bali ha be kerti do ya a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim allah baali ko ni do way o do ra'du e bargu farnyite digge ko misalo wadi
wado andi da wondo yaade ka leydi ya gino hula farniste e digge ko non kadi nafi gi jongulde no ma kujide laado di sine laado no ma kude du wana be fanyit parce que huli atane la meme to ko mabbe ko ni ni non on to batte lutu e baade hande ni sa yeddo wada golu julide do ya ko ta ba no do ma der haray non menen do mo wajjo so do haray ko sundo menen men fala e wole do parce que baiti di ma hore ma meme jor posso ma de fala ko wole do jolle si kawi islamo yayata yi ko min ko suba ma ko wolanta ko suba no dabi suba no ma ko wolanta lan ko haray ko islamo on den na islamo dinadum ko qur'ana ko basayil ko ndaro gal de tuga sa do ndaro qur'ana gila kande fuki ko yimbe seeda be de jammitinde mu sahaba en fowu e durude ko zaidi katti qur'ana no dinde mu direct dum da ko golle den de wolta wa minan nas man yasri nafsuhu ibtiga amradatillah dum ko taw be andi ko hombo ayo tappi ko Allah wala linde makko ko don don qur'ana non ko don ko ya ayyana yore ma anda ko naamu yi wallahu muhitun bil kafirin Allah ko hubi dido heferabe be yani ko be woni wadde ko timo no weta dimo yakadul barfu o wi majede non be majede wolde fi mu nanen da hide heddi yakta ko bzarahu kadi wi ko gite mabbe den ko woni masalam bi masalam ma ku jinelaro din no eppi wi ko ruuji be di ko lutku be lutti be mayde hakken kulo ko makuji nelaado di wa eddi wippa go ruhuji mabbe din ko dum o wi maje den no eddi wippa go jeba den yani o eddi dire wondo yowru den biyan no saaju de e nafiki je wondo yeso nelaado ko misal mi woni atta o fami kullama ada lahum masaw fihi ber kala ko ndai gani o wondo kale diyan si diyan dam maji o yi akaw tippa ro yi nake ngayka nafi gi pendo kan sibe yeso ne lado ber ko ne lado waji don ko ngarano hen tadi be don ngara juldo ya ganda no arti wa iza adlama alaihim kitai hitti tani o wondo gale ndiyam o ron kan de ko sipaka ko wadon non kan sibe yi kan lado ma ko timmi to wonta e nafi ga ko wonno ngu bam be wonta e ko be wonno e yiba ka be wonno do ko be burana yeti en lando to no be sahaba ma ga da lani bam ko dun de o winane andi ben don ala e famude ko wona wolede de ko konu de o winane ko du wadi o indi do waiza ajlama alayhi bam sikawi ni piti be wonta ka wonno ko wana non ka sibi wi ka konela do ko ndai bu ko kongu ne la di wonno yonnade ko ndade ni kebe parce que ala iman ala ka berde walaw sa Allah la zahaba bi sambihi wa busari ci Allah no fara no ko fa yiddi ngol do wadano hara be nanata ko wana yewtede ko kono uddi sa ndai be no pidi kongol ngol nata lutta ci ber nden jabay bani inna allah ala kulli shay'in qadir ko gayni hala na fi gibe wadi yewtere do ko kala bani adam o tadi ya ayyuhan nas o kala wondo ka nasut kala wete do bidda adam na tido ibudu rabbakum ibudu jabe wonan gol jommo maccudo macci dinane jommo tani jabe wonde maccu be allah o dum woni rewe allah rewgol goddo ko yete rewgol ko fiba gol o ko rewe kedo ko buran ko fiba gol o do si a fiba tun de do hunde hadiga tan ko rewe tende ara rewinde ko si tay wonadu ara wonari dewa ko wadi ibada e ta an se pofta gol rewgol ko jodi hakkille den no fendi ha ka tawata se a dofti ke goddo ma feddini goddo be konta rewimo la dewal wawata wonde sina mi wadduno goddo goddo oyni kala dali wala allazina yaduna min dunillah oyi ko du'a gol du'ora inde goddo ala yalo si ci goddo yalla sirki oyni da'awa ka qur'ana ko ibada na da'awa ko qur'ana ko ibada me yewti ha me dayura ka din tayul mare akare burdo men yewti a wiɓe ne da'awa qur'ana ko ko ibada onni ina wanna bi ɗum rewde yimɓe par ce que inni da'awtugaw mi naylan wona ara donc annabi ɗum rewene yimɓe ma jemma ñalon onni no wona ɗum ɓe no ka inni da'awa fo ko ibada ko da'awtu il faut fama
Qur'ana ko wadi Qur'an no mari hikaya de janne non do be kono kambe na ya firambe ko be fa ko be wawanande sa fini ko be wawande hawrta ko ya firambe ko wawanande kon be de yowta tumbe de wola fi sonna be tumbe ne ne usas na Allah fi gis no ha wi rek ben ni Allah hawa kre ko ndey e Allah wi na kayda kun nazim wi ni ko Allah bi dito ko en fa may Qur'an no mari ko te hikaya de bil toto ko be wola de bil banuma be sakki de be ngoro bay Qur'an woli haray be in haray be fojo no be tiri na bay qur'ana wuji te yetti haray kono wi la fi rawna fare be te ko se qur'ana no dilli qur'ana wi fira no wi ana rabbu kum laala bay qur'ana wuji fira no rabbu laala de no o e la da ko ko hikaya taw yeddu ni qur'ana no mari mu kama no mari mutasabi no mari mutlaq no mari mugayyad no mari mu am no mari mugayyan no mari hikaya ma sen biradu qur'ana fil toto iya kono ma nadri gul amsal usi ko hawo gayna ko nan be de wadde misal ko gorko ko modi debbo mi inna kayda kun nazim Allah billahi yendu wala Allah wi do sina du ko noyiro kana kaydu shaytan dayifa few jor shaytan no loy few jor ro benu tii shaytan debbo muri na ti debbo muri tii ne jotti shaytan nam chatna be sere mede wadde do dawa qur'an ko ti debbo muri ne jotti shaytan ka kan ko jokku do shaytan jokka do wuri bonde jokkaɗo ta on ɗum Allah wi fojel makko no loyi bisimilla ya ayuhannas ubudu rabbakum alladi halagakum rewe joomi mon si tawi kon mo serki tani ɗo alladi halagakum rewe joomi mon si tawi ko leggal wannaɗa joom ma maako bani adama maako hayre maako waliyu maako shaiku maako annabi maako hollu o laɓɓinan maako ra jeyɗo on bo wiyaɗe ko alladi halagakum koya ndaaru konko wiɗa ɗon ko ɗum woni jeyku joom ma si tawi ko ɗum taguma الذي خلقكم والذين من قبلكم تجي ادنو بنكدي ان عندي كدوم ان موسى لي بنو فيرا نكا دبا قال اجي جيني فيرا نكو نوي وما رب وما رب العالمين وانا لي ومن وانا لي ومن رب العالمين فيرا نكا لي كنت رب العالمين كو بي ارنا هو دي مرده حكي باسكو ما قالو قال رب هو دي كو يادا اي كو غلا ناكو مري حكي man ko ko yaadi e mardum hakkil firawna non inni wa ma rabbul alamin ko honnu o nyal ko ombo mo kon ni woni rabbul alamin annabi musa wi rabbu samawati wal ardi wa ma bainahuma o nabi don gawo ni rabbukum wa rabbu abaikum al awwali ba firawna ni wiiti yalla kon na kan tagi ben makko firawna wi inna rasulakum o ne laado wiido ne laa e bon oko ko peetu do dingo wala majini parce que ça est la réponse Allah Musa wi ko jeydo je Ibrahim be ido nande naka jeybe mi andi ala ka be imo nam walladina min qablikum la'allakum no kasa onon ci tawi on jabi rewde o do tagudo on tagi be ya tatabu ara woni wulo be Allah tagwa wa sa ibadis na dum do وبيد الذي جعل لكم الارض فراشا دار سيدي كان مور نودي واندو واندو ليدي دي فراش ماشي دو ودي ريتيدو بو هرنا الله واندو ليدي دي فراش ريتي دو ليدي دي واندو دي فراش واندو جيمي تيني دي دادو دي فراش كو دادو دي باسكو ليدي دي نو والي ترانكيلا دوغاي ادي واي اساي دي دي نيما كايدي كادي كون دي يامي رانديو دي وادو دوم كوي ديوال دي وني يودي جاب وادين كو وافالا دي وي مايدي كو ديوال دي وني وقال لها وللأرض إيتيا طوءا أو كرها قالتا أتينا سائلين ليد كم ويمن أريم من جيب بلا نما من جيب كم يدعو يجب أن يقول وبعد يوم القيامة دي هم كي كلاكوني مير دي كرسان توران دي بيجت تاسان دي اللان دي ركوني يسانو ديوانو نو وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتكلت wa azinati li rabbiha wa hudda qul binaw qur'ana ko neba warna mata ala ka be ya leendi ko non di wawita bani adama en tako men je leendi ko leendi je ma parce que sande konti kari na may mana nyam tat men je leendi do ko do men je do ko don kadnato ta kari nyamay ma
الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء كان كون الله جوادي كم مها وأنزل من السماء ماء وجبني كويو ديان دوك هول غورا الله رغو وون دون الله كو وون دون دو ويتي الله فأخرج به من الثمرات روفو اتي دون فوكو فادو بري بداد كو سو غول تري مودو فأخرج سينا دو وونو ويدي وأخرج كون واو اون تاي وودي دون fa o buri badade huruf al-atiqun ko parce que saaji gondi andal e fudugol biji di hakki taka wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja huruf al-atiqun ko fa do buri badade fa akhraja bihi o yaltini ra sabu dandiya ba'u sababiyya bihi minas samarat yoga e dindi lebbe de do ayejin tawno ko woni sabu yimbe yurobe indonesia pakistan yo silmu fewdo nelado parce que nelado ko benela samarati alama kafu alama dina ko sara ya tale gari mo wal ko no bisifi ke diyan nan saja fi jifuda de derima be hali ko woni ka bi dor dum ala kam dor o yal tal do and no tawa ko gom dir nelado be andi kan ko tagudo dum wonde dimo alla dali rizikan lakum dum ko arsike modon arsike ko fi jita fi te arsike ko nyamuda eko bornida eko kitirla no te arsi ko di kom ko inte tawkil qur'ana inna wa taraktum ma khawwalnakum takhawul dare dai taraktum ma khawwalnakum kalifu ko ngati to ko mengal fino ba ma ya ci ga yayi ko yete arsi ko di do pitati anyami a bornika o kitiri pasara o kitiri ataw te ko ko di kom ko da yandana de wobbe ata power le dimi yol dogol la debi bambe bi ma be kan dumari asude agol lay do hay na ko bi bambe el bi be yimo yoy na ya be na men no jasu no dari ture ko be dar ni se lan ke ko be bi na ka li parce que arske ma do ma me mali mo parce que ma ko min da ko bi ma ani ana dali fala tajja bi la yanda tan to wadan alla gorebe nit ko gore ni te ko mari to wadan alla yerube parce que nous dit wadambe Allah yerube yowmal qiyamah be wulli toyto quran ne yete fi be wulli toyto be nambe be wadi bonere gadda e quran izinu sawwi kum bi rabbil alamin gira kam en fonnu no ne Allah andi sa fonni yimbe gara wadi be gore ko dum goddo wi no suka men go jango Dakar o arti mo waja de be makko be makko fi jani yanko be o dar jikiro mo di baba en raido kal islam ko ko nelado wadi ko wadete bismillah kala ko nelaado wadi ko ko dum wadato so na wadaali dum kala yo malaka islam be ni wadon non ni wadon wo wirta ko bisado mi tata bismillah baba ko du'a waya men woni du'a jame ni woni jabaade ko menen du'i Allah bi tobe burume sa yande daara do dawaji adala parce que du'a on jabi ko fen ko mi do fala ma landaade ay ko nelaado wadi ko wadete ene ko ikande on de fuddi da jangude wurana taw ay ko ma du'i jeli woni ko du'i sa koyne kam en do ko bi jangal be nyaalu ndike nelaado nelaado ko dum jappane ko dum jam no ay ko mo ko tan dama o ni ko no ay ali ni kene laado nelaado na be mu jalli ko malaika nelaado anda be ay ko yo dum ni dina no ay ko yallo ay dum ni kene laado nelaado yinda na ka yinda na ka ino jibril ko ara je janna be wota ala ka yinde ay jala nelaado jalli sa ba ala ka yinde don ba non ko yinda ta kontido ha o ni no be ni wi o wi ata ben ko yelo marda ben do re ben ko jido ben dalum di ne laado ko mo tacci dalu mari yela ben mi awa he kan yo baba ko watta ko ne laado wadi ko gorejo ne laado sinadu ko ne laado yamil ma ko wadata na yayi du ko be wadi ko tawa wadi ko ne laado watta ne laado roi nano jiburi la ran ne laado mi yayi ko do yalla ayi to an kadi bayni ala ko Allah wi e qur'ana fu ala ka qur'ana wi wade ko ne laado wadi ko qur'ana ko wi ma ata ku mur rasul wa khuduhu ko ne laado jonni on ko joge dum don ko way wadi ko ne laado watta ko fu o ta wonde to ko ma hebe ne kuma a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim wala fala taj'alu lillahi andatan wa antum ta'lamun to wadan Allah dimmobe dum andi Allah maradi wadan gol Allah dimmo non no dum do ruudi modi wulugol ka kede dum do ko dimmo Allah heba ta dum kawde do ayba taw yo o dum do mi wadi dum do kadi nyallan ko kuga nga holle tawara di Allah dibbo
kon woni da tougal abdourahman ni akhdari ne yewte en kala glari makko def ko buru ko ye fandu defra ko yawete ko wi la faata li maqlubin fi ma'siyatil khaliq alla inna wadun tagado go wiata wadu taw yetta ko tagado on kon ko rewa dem yalla di moka rawa dem musina ko ni mbe won tan fudo gono kasu may ben ko naare be ni yo jame ko kambe fawtu yo jame ange be andada wuri be wiibe juule be andada wuri andada bo rata ganoma anda wajare ade san de nokbe nyami no sumay kadi kambe wombe wolde be dalay wolde be nyame ko be taw juule jango jama on na jonne ya ta juule ko de wuri on na su ko na juule dalu ni ko sumay ko juule ko yaa tengol do ko rujjogol wallo ko na yidi bayiri juul ta kede sumay ko to juule dalu ya wodi di juule ka bismillah Allah dali wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina sitawi hidon sikiti ko komen jippine o jiyado amen do o holaake sidum ko gonga joni bay ko hala arabu ni ko lukal arabu windi e kalfe arabu fatu bi suratin min misiti ono kadi arabu fe hun ceda mo inon ber suratul gotol addon ara hikuma ji din ko kala ko ko wala ka qur'ana on no yari no ara wala ka on no yari jenna irfanu qur'ana on no yari no ara irfanu on no yari no luka qur'ana no yari no nizamu no yari no arabun kan no yari fatu bi surati min misli to no ay ko dam tasu do gayna ko fina do garna do zarati inna indo simo mi jar wadi sugudu parce que luka arabu ko arabu ko na wole do Allah bi hino ba do sikki adde surato fata ni ten dali do ande karamu ko be ko din se de million de majabu jidi defte ko goppa nda ko million je defte winda haka wonno burana gayna ka famel na gari na mo ina sugu mayre kadi haka wonno hebaki wawdo firde qur'ana firangol harango woni yani tafsirul mutlaq inna fa etake don firdo example mali jol sen dari jumhuri ka lawla ahlus sunna wal jamaa awal mufassirin ati do tafsirul mabbe be tawtude en ngi jaman ko jahiri tabari fa inna dan 300 hijriya gila do hebi wulure wono e tebe tedi di gila o mayi wannu tafsir mujallad nogay jariri tabari jaman fuu no tabari firi qur'ana sa ko do ka on mazhabu goto on kali alla ma tusiyuti yutra e bawo o wadi deftere no ni ad-durrul mansur fi tafsir bil ma'sur o ni jariri tabari no falji no keri bu o tafsir tafsir ma ko jaman on no fe ta no suuti gayni suuti gayni maraafi yaro yinni sunu ti ko nyam kala yagal woni kadi mo xibaaro ko biriwa ko yimbe billitti o jetti ka benni wo ka haatibu layli wo sunu ti wa yawru teedo jemma ande sen di talle be wonu teedu ba maraafi yimbe do faala wala do tafsir qur'ana mu yon non ko qur'ana wol da ko hol tafsir makko baawi ko digende gudi maraati e urtubi yimbe be ko ko fayto musi wa ta urtubi wado tafsir makko baaw gaydi jamak sari e men ni be do hobi dal qur'an o waɗi o inni min ko kassaafu ndewete kassaafu yaani wirnito wirnita wirntugol ngol ndeɓe gayni ɗum fakru dine radi noono fofpo ganda ko min ko tafsirul kabir lil radi abbeniyata ko waɗi tafsir makko onde tan sa fe ko noon so yaari ka ɗum bayti artiɗat tafsir on ko tabarasi waɗi majmaul bayan fi tafsirul qurani o wi ko majmaul bayan fi ulumil qurani kanko hawti o ɓangini gande qur'ana ɗen ko noon yaroy noon haa allamatu taba taba yi waɗoyi almisanu fi tafsiril qur'an docteur sadi wi ko waɗa jande mo inni karam ko anno firi goɗɗum ka suratu yusuf aɗo wala kadi hammati bihi wa hamma biha ɓe allama taba taba wi wo debbo on himmiri yusufa yusufa himmiri fiigol debbo on docteur sadi gi inni wo karam koye manda so karamol ngol fuuti ɓe windiri ni kono ɓe andi yusuf debbo on wiilan faalama yusufa wimi sadi ɗum sokiimo ɗuuɓi jeetu so fiino debbo on konno ɗum waawi ɗo ko tafi on tafsir makko ɗon fo yimmi no docteur sadigi gayni sirage intriba o waɗi mo jallade capanɗe jeetti mini mi hinde yaltude haa ka wonɗo on to on de goɗɗo yutire ɓaawi nanndu fof ko sam kala allah yeetiki en ko wa anndi ɗo qur'ana virité o kanko yaat kanko enelaa وَإِنِّي فَإِذَا قَرَأْنَاهُ فَاتَّبِعِ الْقُرْآنَ ثُمَّ إِنَّ عَلَيْنَا بَيَانًا وَمَنَّ اللَّهُ فَوْتِي بَانْغِي غُونْغُولْ كُو كَانْكُو وَايْ بَانْغِي
Quand on dit. Wadi usu hada akum tako nonka di kalamu holor dok ngaro de ko dum se tahdidu lakbar quran wada ni fera yani wada dafto din wada dum do sidon wawi wadi sida wawi ko ta goddo ko wadi sida wawi bay ko to fi rabbi min manaka la ta tubu sura tin muslim sura ngan na wado ayati arde ayati do arde kombo o fatu bi asri suwari ni mudarga allah ya de sura tin kapo buray ci fo e wete ko ben ta ko ustubu burdo de ha arab ben tum modri wado be gimbi tay be wonanta allah nyaajo fa to surati fa surati sa fodi mudu adde goto joni yey do ha allah hum bi jibe yo fawto o inni wala wijita ma atil insu wal jin ala an yatu bi mithli hadha al quran la yatu mithli abad ko ni ko fawto si yimbe jinna ho tum modri addu ko sama quran be gayta Naam wadi usuhada akum noddo kala mo wallindirto min dunillahi haranon Allah tawaka de ko to sadi gina sallati go go gawol andi ko gimbi be holorno yimu yep go gimbi ara ko be holor Allah dali fa in lam taf'alu lam ko ko riwaydo ko fetti lan ko riwowo parata fa in lam taf'alu si o wawadi wadude dum tawdo o tando wallan ko wodi tayeso mu ko bayle on wawata wadde fewn do kadi ko ɗum holli ɗo wawata waɗode yeeso ɓayɗo mo gandi o gaynata sorti foti sorti mon konto fattagu naara wule yiite oɗote taguwa o kulol taguwa ko renare a saɗiyi ko reniɗo oɗote taguwa fattagu naara rente e ko naade taw yiite Allah ya sama ya wulu goɗɗum arna kanko o inna fattabullah haw gani inna fattabu nara o yo rento e ko naade taw yiite allati waquduha annas ko yimɓe nge huɓɓitirte wal hijara e kaaƴe fi honɗum kaaƴe honde ɗum hayre yedde Allah wonɓe tuma hayre yeddi Allah ha Allah inna ko hayre nden huɓɓita jahannama Allah no irri ko ɗiɗo marani jahannama ba binna e yimɓe sanaforoko lakkol ayyuha sagalan onon ɗo ɗiɗo ɓe ñoranto Allah wio ñoranto yimɓe jinna ko ɓe ɗiɗo marani a yiite ya ma'asara al jinni wal ins in istata'tum an tanfudu min aktari samawati wal ardi fanfudu ɗum ko dargal Allah wolota mumunte dawaɓe ko nande sugu mum fof tawatake ɓe fof wonde e gulla wasi keefeere yeloto e Allah kadi kuntu turaba saka min kadi wonta no gulla ara min hasi batake si honu noon de kaaƴe ɗon wonde ko mahayre gonni mo iddat lil kafiri ɗe kaaƴe wona kaaƴe ɗeɗa o fandi ko ɓerdere ɓerɗe yorde mo yeete yeeso ɗo fahiya kal hijara summa ga satt ɓuɗugo kum fahiya kal hijara ko ɓerɗe jon ɗen ɓerɗe wawde wa kaaƴe o wiiɗo hijara ko ɗen ɓerɗe o noddi e wiide hijara ko si ɓerɗe bani adama on yoori ha o inni summa ka satti ɗo lugu kum fayiya kal hijara nde wawi wa kaaƴe koɗen noon woni dattilirka oɗen noon woni wa ɓuuɗo an yani ko ɓen wa ɓuuɗo hannas wal hijara ɓerɗe yorɗe ɗen o iddattil kafir wa basiri lladina amanu wa amilu salihati anna lahum jannat tajri min tahti al anhar kullama ruzigu minha min thamaratin rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qablu wa utu bihi mutashabihan wa lahum fiha azwajun mutahhara wa hum fiha khalidun ya wa basiru alladhina amanu hadithan wodi wida mufassirina bil janna asaratul mufassirina bil janna sappo weltira bil janna yani sappo gani be parce que ko yawda al janna o gani ka hadisa on sen darimo e sikka en waccista nelaɗo e sahabay e sikka en waccis nelaɗo e sahabay haqiqa tan ara en wacci al ɓen ay biɓɓe fiyonɗu nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam e nder 23 ans e nder 23 ans ko ɓe waaji kon defte tarika ɗen fotti ko nelaɗo feƴƴinta tawi ɓe mari guluji temedere e guluji capantato e goo sahaba
131 000 armes sylmiers sont là-bas. C'est Bidina. Et de 131 000, mais là, on a eu 23 ans. Ça va pour 10, on a gagné. Ça va pour 10, on a gagné. Alors, on va faire une c'est ce qui est le plus important. Il y a 1000 personnes faites, il y a 1000 aussi qui ont l'école permis. Concours à la taille que ça pour gagner des rouleurs. Par contre, il y a 131 000 ça a été un peu de temps pour gagner. Le tout est répondu. Ça pour gagner. Il y a des gens qui ont été en train de gagner. Pour un avis, il y a des gens qui bu basari na biyanna ni buli buluji qur'an yete wa basiril ladina amanu bu basar très simple wa basiril ladina amanu wa amilus salihati an lahum jannat rafu fetinum cede hay hadithe je don hadiso don manti wonde gonga ngelo may no badri te julu lay ngelo badri ko julu dajelo may no ton na e ngandi he fera ben chapane ye do mayno dul ben ko jero mayno ni 17 nan riwaya go no 17 riwaya go 18 riwaya go 19 ka ko do ye ton ko do gasi jabe 17 sa fo ye do mayno badri ne la don ma ko no bi mabbe ne la do ma ki ta on lotube ta on portube be lota ta ke be porta ta ke ni la do maaki ko yimbe aljanna ko ni be yimmi toroyta tan yi jam farbe mabbe be ma si be do be se dani ke be aljanna hakke ko badi hittu no hay be ma ya na badi ben si do wadi ne bonne re yeso ga no windi ga def ni la do maaki serte mo yono badi ara wadi wana bu balsata min no le zero yeso ko refera al makka be on la do no yade le zero wirti de la do nangi mo joddi landi mo holi sa badi ko wina la do murti wadi ko ni munafi de la romance ya taw no badri no indi ka defena sa fo je do may no be la romance sey da mitu baljan te na ko sari da bijan o jelo may no udi e julbu len de la romance ni taw be do sey da mitu be ruhu jumabe ya yar janno jelo die jihad ka jafaru ta yar warano do kala dal no min ko man gada na haba ko min ko man yanka di wa ma badalu tabdila de la romance ruhu jumabe ni o te kan jan ko ni yoni tebe ma gudun ci كسورة التوبة إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون على ذلك سودي ومكي يبدو دي مجنب الجنة ونجلن أما قرآن كان يقول مبسرين في الجنة نقول كامت في حديثة يتريبا ويقو سقو بيتي ko ya ka sayde jong hadise qur'ana non hadise ci bun ko diri menen men ala dar de hadise parce que anna dalika bi ayi hadisin ba'dahu yu'minun do ni tan pinde jette hadise on ci be qur'an ci ke ne wonde ne lalo wonde wonde na'am wa basiril ladina amanu wa amilus salihati anna lahum jannat hum pitu be do julbe amanu wa amilus salihati amanu wa amilu salihati fawm nalalo amanu wa amilu salihati ar sabqati nu ya ayyuhal ladina amanu qurana ko nam jannatin tajri min tahtiha al anhar sifaji kon gal janna kon chandi din ko le takon le le eden joni non ton gandal go to yene tajri min tahtiha al anhar chandi ni la kon non sa yiwe al janna go ya ay al janna go be tuwa yugo ko tampere je aljanna no tampere ala tombe tajiri min tahtiha ndiyan mi dafa lay ku beji no kedu ko be nyoroda no kedu ko tawa ida bu bu no ko no ko tampere je bis aljanna no mari yo ngandal go wi ala yete ke kala ko wadi kala tara uri ko ngare ni tal bunno gar naka est ce que sanati ka paleji lambe be sak sa mbur monatu da ta ndiyan no ko ne sika juway kasi da yoro samburu hato jile di yanko ba ya ayo samburu samburu ko ngi tay ko pi ko ndira di anna ya haju ka kara da nil de tajji min tahti ya da ngala yil de ko ma fa me bana ji on to wonde
نعم كلما رزقوا منها من ثمرات رزقا ثم ووب جنة بأرسكا دين دلت كم لنطوكم قالوا هذا الذي رزقنا من قبل أي يتم بومور عند تاكو بوم كل يوم دايب كل يوم نيا تون إننا تاكو كل يوم كل يوم كون اسكي كون يا لي نيجي ني
alla dari fa amal ladina amanu fa ya'lamun annahu la ilaha illallah gonni be kan nan di misal di alla misale ara ko misal gonga wal misal alla den ko enda itaten amsal alquran den sai itika de afa mai ku lukki daru ka alla itti debbo darnida wadi mu misal fi julbe lukki be ko jangu do on alla rewitte on bandi ton debbo na ambo la de gordo ngalla wi mi wada ni wadi misal julbe be mi wada ni misal na rewbe tungo ko julbe ko daraballahu masalan lil ladina amanu imra'u fir'aun ni wadi misal si julbe be fodde ko do e yessa ta nyande go sallo ke jangugo fi asiyatu bintu zaid on de ko on debbo ko tawhidi ndi o golli ndi subhanallah rewɓe mu wiyama no keldi kono rek ƴettani feccere ko ƴetti kon ko heɓi kon goɗɗo taa ko firawno no modi mum firawn wona ɗo rewede jawle allah tii ko ɗum kamtaraku min jannatin wa uyunin wa kunuzin wa maqamin allah sigi majji mandi ye ko honɗumi pilasiji ɗe acci ɗon debbo ko nder ton wonno ko rondetenoɗo ko peygu président de la république premier dame on heɓi sans sortagol ya heɗoyo Moussa kum miskino mo joɗi gera to ay wattanaji onno firawno wino Moussa omayakarja bi hayway wata wolde laɓɓina hay mo wata wolde waɗi laɓɓina debbo peygu président o wakkilo yaago heɗo kum ɗum nataka hoore o jaɓa o gomɗina ɓenemaje to weli foti onde naali mum ceerno goɗɗum no fi goɗɗum mari on debbo on amsalul qouran karama kojo goto ka ɗum baytindema karima siraji o waɗi deftere winde amsalul qouran misa qurana ɗen hay o ka naafiguiɓe ko janguɗen ɗo e ko go kunni jettuɗen ara ko ɗen adduɗen joni yiɗen ɗon misal fi ɗiɗo par ce que ko masi misal qouran nde fof o addi kala ka qouran waɗi misal mo addi deftere nde ɗum debbo no mari misal hawningal ɗo kadi fa yalamuna annahu lhaqu misa ko allah misa kon ko gonga min rabbihim ko ka joni maɓɓe ɗum iwri wa amma alladina kafaru fa yaquluna maza arada llahu fi hadha ko ɗum allah fani ɗe misa ɗe ko ɗum bo addi yo yewtu sowa koye fiiho kamɓe ɓe konta haqiqa alaye mum ko waɗi yimɓe allah ɓe hiɓe andi wetugol ni ɓa ɗum ko gandu mari gandal wa min ayatihi allaylu wa nnahar yiɓe andi jemma ñerremaɗo mari hikma kono ɓe ala famuɓen no inna ɗum ko fina tawa ɗum waɗay tun koko wowta ara no mari mana allah daali yudillu bihi kathiran mo majjinira ɗen mise ɗon yimɓe ɗuɗuɓe no majjira ɗe ronka famde koɗe wowli wa yahdi bihi kathir yimɓe huy kadi no fewira ɓe wa ma yudillu bihi illa l fasiqina ngal ɗo awal fuɗɗike yonnana den so yimɓurano inna yahdi man yasaw wa yudillu man yasaw allah majjinta moƴƴo aduna wona wiigol si allah fewni lammi fewa so fewna allah mi fewata allah no jonnuma ko fewira o jonnima ko wiyete hakkil o jonnima hakkil ɓura simo landite ɓuran nder gano goni allah awa lamno ammirkum ma yatazakkaru min mudakkiri est ce que mi wurnali on ber ko wajittoɗo wajito yudillu man yasahu na wiigol sifa hadise ne to mbiyetuma goɗɗo no golla ɗo golle diina ha heddo kanko e aljanna o ɓere sogonal o waɗa ɗon ko boni o mayonata yiite goɗɗo golla ko boni ha heddo kanko yiite gen ɓere sogonal o golla ko moƴƴonata yiite fion ana wi inna llah la yudiu imanukum allah yeɓata gomnal ma a wata golde gomnal ha takko ka mayata sina ara tewani hoorema wiigol tun allah ɓay allah foɗinoma aljanna windanoma ko joni o windanoma taho soñere honto fuɗɗi toɓɓere nden ka nder reednede makko a partide du balɗe capanɗe nayyi malaika yitte windoymo ko saqiyo ma sa'idu ko nato yiite ma ko nato aljanna ko mallaɗo ko malkisaɗo ɗum winde si windama noon ɗon ko a malkisaɗo a golla e diina ha kakko ka mayata windol ngol adi noke waɗa ko boni nata yiite donc si wayi noon na golle maɗen naduma yiite ko windol ngol ka na golle maɗen dey a windama nate aljanna ka nder reedinene ma
dibede da gol la gonki hata ko kama yata fa binde gol atle ko da don ko moyere wu na baya aljan ko ko haba ibi sidai yani ko pompi jam fa tespir bi hakille yimbe qur'ana no wi ko benade qur'ana wolali men ha hande qur'ana innali ko men nadiri o yite ko bay men windi no on natay du malay qur'ana ko wi eta wa ma tujizauna illa ma kuntum toɓɓe ɗe mani yimɓe gare ɗo ɗum golli na Allah noon Allah na noon wayi kanko wiyete Rahman kanko wiyete Rahim o tagiri altagonne fi sunnugol ɓe ko sonti salake murti o yaa yiita ala yiɗɗo matériel ɗum hewti Allah ko kanko jeyɗi matériel kanko woƴƴiɗi ɗum sago makko nayi ɗum bonu ko sa tewtike noon iblise a bonni ɗum o naɓe to holo ɗum kadi o naɓa ma yiita ko lootugol ma oya looto sitaji iman no heɗɗino fof na rooti gaa tun bakka to lanni ɗoandi jahannama sunnatasina junubi sa mara junubi a juwa jahannama andata ko yiita asitay ko ndiyam siɗa mari junubi hay siɗa woɗɗi ngewi potoma kadi haaba man hamala zulma a ju ko bakka tuji ɗi woni petrol long ko jahannama sa mara bakka tu mara kaji ne jinna nder ton inala junubi ko ndiyam wonantaɓe yiita jahannama ka na wongorore pitilol no yeyi dowga koko yiita wonge nder piyoji mbollan Allah daali wa hiya tafuru takadu tamayyazu inge fata ngeɗɗi seekade seeko na nder goɗɗu jooni yurma wulbinina nokkoyna fi amadin mumaddata il faut faamen ngurana maɓɓe on toon de wa ma yudillumi ila alfasiqin ko fasiqie fet majjinte ko notti yimɓe tata annawi majjinayi ko zalimu e fasigu e kafiru ɓurana fof daresinaɗu ko tuma tawɗa a woni zalimu oɗan nasorko makko on konnoa majjingol onɗo allah majjinirta ko bugo makka majjere la ko acci wenanagol ma aɗa ɗowde bunɗo o yeyi ha tumbella sa acciti jawngu jobani aɗa manko bunɗo ko kala yonnani ma o yiɗa so tawino kanko yontoɗoɗan ni torto a majje ga majjata ko niwigol allah majjini ko ndaygu makko woɗanninde alladina wiyeteɓe fasiki ɓen koonɓe alladina yanguduna ahdallahi ɓefittoɓe kalde allah kon wiya yiyaka na abdo yiyaka nestayin tawana ɗum wonda wadde alletti o ngaldi ko amite an tummi rewata ko an tum ɗaɓɓita ballal joni noon rewa goɗɗum ko ma ɗaɓɓira ballal goɗɗum min mbaɗi misaki ɓe firta ahdi ndi ɓawondi waɗama wusugu misaki wala yusibu wafaga misaki haɓɓugol ahdi ndin haɓɓama ndi fiɓama wa yaqta'una ma amara allahu bihi an yusala ɓe taƴa ko allah wi yo tokke kon ɗum no tawa enɗan taƴugol enɗan koye fasiga kujeya taƴugol enɗan koye fasiga kujeya wiide min mi yataka siɓɓe am ɓel a naati kusugu goto artakan yataka maɓɓe a woni fof fasigi sina ɗum ko nelaɗo make silman gataka jokkoye taƴiɗo ma nanoon feɗon ti taƴaki ma ono wayru tun kama kadi nelaɗo maki mono faala ɗo ñande ɓay uɓay radienna sa ɓay landi on no ɗugal jeɗa maki yaa yurta fiɗɗe maɓe teppere kala ɓay ko anndiɗa ko jokkiren ɗan kuɓeyɗal janna yiɗantiɗa nam wa yufsiduna fi lardi ɓe bonna ka leydi wulay ka humul khasirun ɓey ɗo woni hayruɓe ɓen naɓe ha wona 29 ka Allah dal tayka kayfa takfuruna billah ko honno wawirton yeddugol Allah goɗɗo wata yeddude Allah hay goto wawɗo yeddude Allah ala ko yeddata ko mo Allah neli on seede mum contrat ko woni hakkudema Allah ko ɗum a wata yeddude ɓay so ɓukkeɗoygol ema a wata yiɗum talimdantako ɓay ɗon nanelaɗo addata ɗum namalayka kanko woni samminde ma yaaɗo huɗugo yanima ɓiɓɓe ɗuɗude rewɓe ɗuɗda nelata e goto on tiɓaganta hoore mum ɗum ko contrat mo jeyduɗa e allah noon a wata yeddude allah wa kayfa takfuruna billahi ko honno wawirton yeddugol allah wa kuntum am watan on wonino tawtay on wooda am waata yani alano on wonino tawtay on ala ɓay o faalama woodi nde hammin ne on sali o woodata ina wawi yeddude mo ika kadi si goɗɗo wawi yeddude allah ko terde ɗen sancata inna allah min ka waɗɗade juuɗe ando na ɗon faalnoɗo wuuri o inna ittede ɗo waɗa nokku go ke wawa wonde awata yeddude allah umma wa kuntum amat fa ayakum o woodini on
Odi ni ngad no do do ni wurni odi ni ndo summa resti non kadi yumit kum o wara yaw awa ta kadi inde simay ndanga di biyata summa yugo yi kum o yimiti ni awa ta yi kadi salmi mi ta summa ilahi to jawu na hawti kadi kamako hotta awa ta yi di biyata ton ono da mu yeddide donc ko be Allah ni libe yeddata hebo da ya Allah وإذ قال ربك للملائكة هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا آية هتلو كان كتغني يوم غونيك ليدي كون أنفو جميعا وانتنا بيرتمو خلق لكم تغني يوم ما في الأرض كونيك ليدي كون جميعا أنفو كا جميعا كونيك ليدي كون فو kala kana billa andal tara yi gol do porto no kaduna nenen ko la kara ko awabulon wal ladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an ko tagade ngon kala di ko mon ko fa do yeyi ko fota gana ko do gal buta yarde ko woni kala di ko fo gadi ko onon tagana ko woni kala di ko ko fo tagana ko woni kala ndi ko otagani on fo otagani on kadi ko kala ndi ko bo yani ko on fo jeyi ko do jeyi kadi ko kala ndi ko bo wi ko do ko porto be jeyi ga ko mena jeyi to dum ko ene mo jini dum qur'ana wala dum enok da to do ko non o yeddo ke la yastawi alladina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun andu be ne be andal be fotta baye ne subu ma jerde be subu ke da utugo gandangal ko andi kadi honto porto soddi men ene ko la kara mo dina do ko e bo ya to are gila haddo ko nabe yatina juldo kanyum adda ko kasam ko la kara nam hadith on selli aduna ko kaso juldo ko aljanna ke fer hadith on selli ko neske fami mana ko dela do makata ko la fami se parce que okka ko te jawami il kalima ko nu dela do makiri aduna ko kaso juldo ko parce que juldo ko hekki aduna wo ha o hayso woni presence biblique o laami de mondial on ko so nata aljanna taw hadi ko kaso won tettare ndu yana to ndu tawo jaka hari ko kaso woni kefero on ko tampi aduna wo so na to jahannamo tawo jaka hari ko aljanna wo wodi mana na wi go jundo kan ko beri dum tampa wada hore mu fofu do ara gollata enen da ko kaso men sumastawa ila samai alla fandi don tabugo kammuri din fa sawahunna sab'a samawati o o fo wadi di kammuli jeddi wa hubu kulli shay'in alim e ngare e kalima istawa sumastawa alal ars jassimay no jogiti Allah no tumbi ka der ars mum wa jigal rabbuka lil malaika en naba yodo ayande kan fu treyu wa jigal rabbuka andi tetu made jomi ma wiuno onta sumi mo woni ko ayo bon sumi no ma kunu taktumuna naam daraki non ma tenen ka daraki man wa jigala rabbuka tuma de jomi ma daluno dalanno lil malaika inni ja'ilun fil ardi khalifa fi hon min jigala rabbuka woni la rutu ngalla woni rabbumi tunu na jigala rabbukum ma jigala rabbul alamin nelado sallallahu alaihi wa sallam kala ko te khilafa lon tal ko kan do hore jodum do ko jodu ma jettete ba si be Allah no fala yowtade yowtade fi khalifa rano ta il faut wada nelado mukhatab wana do yowtide da jigala rabbuka jigala rabbuka war joy ma dalanno lil malaika Allah yati malaika ji inni ja'ilun fil ardi khalifa mi waday ka leji lonto joma gande ko fotti ko baba adam on lonto ka ko mo do baba adam lonto do basi ya ma lonto ara goddo wi don si ya ma lonto ara na goddo yahi karabo ko be yeddo dir do moja wo be wi ko jinnaaji din wonno ka leji do di wadi non bonnere ha Allah ittidi addi adama lonka karamo ko be go wi don wa ta sellude
Allah lonti dirali ko hawta jinsu ande ko hawta jinsu lonto de tabani ada balonta ko jinnaji parce que na ngurda gota be wuri na mbadi wotiri wona be none goto ay ko be nyama to kon na goto ay tagon din na goto wa ta lonto dirde goddo wi awa ko Allah lonti wo lonto Allah be ay ko lonto te ko mala don Allah ya no mo don be da bidia be say ko yimbe no wodi no c'était ben nasnas kala no be lawkadi wonno be dili tay ko fasadu tu warata Allah wi be do mi tay mi adda wobbe yimbe kadi ko dum malaika be si ari jaba ko yeso be ngara de go dalu malaika be wi atajalu fiha mun yusrifiha malaika be no anduno si adamaari ko bonno be arata malaika non diko wirni malaika ndabu ko yeta ko ko fi onu be ni fa yalla fi ya manu sirifi ya ko parce que wonno be ka hor leedi do ko mufsidi ko bonna nyobe malaika non ko yi ko wota ko dusi qur'ana wi ya alamuna ma tafaluna wa inna alaykum la hafizina kiraman katibina ya alamuna ma tafaluna ka o ni to ya alamuna ma tafakkaruna malaika nda ko nda mi jade ko be andi ko wonda golde ko ku golda bi ko be do non be bonu leendi malaika be yi be sikki awa bay ko yimbe ari wari dum aro be foko dum wala ani ka be mari jikuji e to do jondo bay dum fulla be gonde to wuje ni na ka ta fala bay ko dum na rina ko na ko labe yo ko labe wuji be de balde ak andi ak anga fala ma ko te jella be wuje ko don on hakkile be malaika be wi no atajal bi ha mo yusidu bi parce que wonno be do be no bonne be sikkar do bonne ونحن نسبح بحمدك نركان ويسفك الدماء بهب من دجيجه كو با يواداي نكون ونحن من الملائكه نسبح بحمدك ونقدس لك قال اني اعلم ما لا تعلم كما يوم دفت بوي توني دو ملائكه بن توني ولبني دي و ملائكه بن كو فاندي ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك من من سبحنا ده يته من لبنا ما دوال كو وي غول اكو من دو على اون تاد ما ادم يعني كو بلاسيون بي فالا سبحان الله malaika be wona dum fandi malaika be ko be Allah irradi wobbe wata ko falaka ko wa alaiha malaikatu ghilajun shidad la ya'suna Allah ma amara Allah no irri malaika yaddatamu wa yaf'aluna ayumaruna alquran wata yonnode kadi mo wacci be ko kiramin barara malaika jidi be yaddata Allah segondu ben alaka dabore mala berde ko mabdo berde mi jito to dum be dalla dali sanadi usabaniya kunu jabaliya ko do de robo gol lay so wol na man nay ko ala berde ko mi jito ta ko yurne donc malaikaaji din kadde be mara faale mum ko wete adna yanko be mara ciudari def ala ko wodata be malaika ala ko be mara sahaw tuyo ala mabbe yani be darta do su dido be na ko ɗum ɗo woɗa ɗum noadi ɓe a leggal ɗum debbo e leggal no hotnaɓe teɗo kaalisi e leydi mbulla no hotnaɓe teɗo ɓe ala cuɗaari ɓe ala koyete ndi cuuɗa ɗo no hot kamɓe ko fotani ɓe o ko fotani Allah fu o zikirullah cante ko yinde Allah ɗum ɗo noon no woɗanaɓe no fotanaɓe kadi joni noon ko nuɓe faandi malaika yiɗa yide ko Allah yeddete ɓay noon ɓe arnoɓe fof ko yeddoɓe Allah ɓe sikkiyaroɓe ɗimmumɓe kadi ko yeddoɓe Allah ɓe wi cuuni accu menen men pontina sufrihina golma yette laɓɓinade dewal par ce que min falaka yide ka yeddete ɗa ɗum woni mana fanude malaika Allah dali mbiɗa anndi ko ganda yani mi adde yay woɓɓe tawa dawe mon ɗen koye maɓɓe ƴettete haken ko tata koɓe rewata Allah Allah no fandi ɗum anna baɓɓen e nulaɓe ɓen e asfiya e siba ɓen wa allama adama al asimaa kullaha o janni adama inɗe ɓen fo ɓe anndi ka tafsir woko matériel gollir ɗum ka cuuɗi ɗum hattum ɓe hattal kusa atuwal kusa ye haa wuuru e undugal fof Allah yeeti adama wureere sa ciiru wele geeru ya subhanallah adama nde ñannde na wele geere sa ciiru e wuuru e undugal ma forno o tagaama kanko adama o tagaama ko keso o accidaama e kiikalaaji ɓurno duuɓi wulure wiyeteɗo iblisa ɓe accaama nokku ngootu yoɓe geerdu adama ko fi undugal e sa ciiru ma fori ɗon
kako hondum waawata battorde Allah bi yo bolo mawdo de kanko iblisa ki da no gatere o janni adama inde den be fo summa aradahum alal malaika o weebi tani malaika ji din inde den fakala ambiuni bi asma'i haula'i wona inde fijini goy andini be inde fiji wona inde fiji de ko inde yimbe in kuntum sadiqin ko inde yimbe o janni bay adama bay malaika ji di wi aro men ko bonnobe Allah wi mi andi ton ko nganda don andi goy bombe wobbe bonnino ko don no wotton ko mi andi ko nganda o tagi adama o janni adama tembi de makko be o hebata be nda hore ma dewal Allah ngal fu ko e mabbe jettete dum woni annaba be ni lula be ni wobbe no wi o yeti adama inde mabbe kadi o webi tan non malaikaaji din inde de yete lan konno be do wiete be jabi subhanaka la ilma lana bene men a wunde ko men andi ala illa ma lamtana onno be do yetti kala ko ko andi da no men an inna kan ta lalim wa fi jon non qala ya adama ambihum ambihum ugalaw bi asma'ihim ugalaw kat ye to bedo inde bedo to de wayi ta do ibara qur'an tawno adama ko tawnta ko malaika tawnta ka gandal sede mun adama ko Allah dali wa allama adama allama ko do ni allama jadni andini ka allama adama ka ko yani o wada janna do ko muallamu o janna Allah jannu mu ka malaikaaji din kadi hadi Allah ya adamu allimhum ko wi ko ambihu ko no se ndiri al ta'allum wal imbaw jannu mo e humpitu mo ko gotum tawi jannu gongol ko hayata ko ya adamu wa allama adamu malaikaaji din ko yete mabbe ko imbaw ko humpitu golbe jannu gongol te yata parce que Allah watta e miran ko yata to yari bangal balata on famen no urana kibaraji di hado inna allimhum bi asma'i wa bi ambihum humpitube kambe ko humpite adama no humpitibe adama kadi ko Allah jandimo kanko humpiti malaikaaji di ka hollu gol malaikaaji din bay hari bayni nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka awa oro ko sajidul musabbihin wal muqaddisin o mo yidon do ko ɗum waɗi sewo sujjanay mo joni fay seede on fotata naam qala ya adamu ambihum bi asma'ihim yeto ɓeeɗo inɗe ɓeeɗo nde adama noon yeetimo inɗe maɓɓe ɗen gila e ndelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam yowɓe no wayno nder ton e geɗalɓe maɓɓe e annabaɓe luttuɓe e nulaaɓe malaikaaji ɗin ɓe ndaari ɓe tawi ɓeeɗo no ɓuri ɓe Imam Sadiq alayhi salamu o landano bani adama on e malaikaji on hom num ɓuri ɓe maaki bani adama on no okka haɓɓil no okka sahawu malaikaji on no okka haɓɓil ala sahawu mumunte on no okka sahawu ala hakkil ɓe maaki so tawi noon bani adama on hakkille makko ɗen fooli sahawu makko on aɗa o ɓuri malaika dewal parce que malaika no mari hakkille ala sahawu sa mara sahawu bara ko murtine ko sahawu watta faale sa miɗo faala cuuɗi miɗo faala étageji miɗo faala galleji miɗo faala milliard ji miɗo faala ɗum ko sahawu wonka ɓernde ga zujjina linnasi hubbu sahawati ko ɗum woni joni noon malaika ala ɗum ɓe mara ko ampesa ɓe si ammarɗo ɗum ɗon noon mari kadi hakkille hakkille maki fooli sahawu ɓe makera ɓuri malaika si tawi noon sahawu ma on ɓuri hakkille maki ɓe makere mumunde ɓurima parce que mumunde ne mari sawu wala hakkille an noon ɗa mari hakkille ɗa mari sawu sawu on no hooli hakkille ki ay mumunde ɓurima par ce que so mumunde no marno hakkille mi gasa kañum hakkille mum ki foolani sawu o ontowonde nam ɓe ala ɓayno mo siwaɗi ke o fi maɓɓe ha ɓe daari ɓe tawi jaka noon tigi tigi on kamɓe malaika koɓe tagira koye ɗo woɗu golloɓe ɓeɗo ɓe haawi noon Allah daali alamma gullakum
wi anon inni alam ghaibu samawati kumi buri kumi andi ko wirni kon taw ka kamule ka leede walard wa alam ma tubuduna wa ma kuntum taqtumuna mi do andi ko wondo suudude mi andi ko wondo feñinde ko do non be jetti dadi toñu gol malaika ben dowga wonde mako malaika ben suudi ko wiugol ko menen do non lontade joni non Allah dari mi andi ko suudo mi andi ko feñinde ko ndum malaika suudu non ko ndum feñinde ko non suudu gol goddum feñina goddum ko non ko jikko ombo non di goddo woni do huwa bidde mo suudu de goddum mo feñinde goddum haray ko on ko jikko on dum no ci wete jikko mo non wete jamfa ka jonum ka haqiqa sen darti qur'ana bil manzuril qur'ani ya di qur'an malaika jam ko to Allah jeftay jam ko to wala ben missionnaire be kala ko watte mission ko ben nabete Allah mo fala ka jam ko be o jeftay jam ko to be wada mission nabugul wahay ko jibrilo imminno hein jibrilu addi qur'ana kan laado on ko malaika ko malaikaaji din Allah watta kala ko watte mission hay ka zargal to ko malaikaaji kibbi kal janna ko malaikaaji kibbi ka yite ko malaikaaji kibbi programme on to bu hay ka wi ko wonde mar fi ron doyte wa yaamil arsa rabbuka fawqa yawmaydin mala samaniya wal malaikatu ala arjaahiha ko malaika kibbi programme be jang photo be Allah jonna bi mission ji fawu la jol non Allah dali mi do andi ko suudu do mi dali ko tey ni ko mbe Allah faandi uran no mari jikku duggu ko jama kala ko nara ko ara goto faanda ene gadde mari on jikku sida mari do fayde buy goto e mabbe yayi bonno e ka gawtal dogi yari gawtal ga wulli tike anodde fayde ko inna mi andi o sutti ade ka gawtal ara ko goto e ko goyta ko ngoka uran no heen ko watta ko ibulisa bay wande nyande mo wonde malaika adama tagama Allah bangiri ke dunga adama gal yeso fu ibulisa tay ni welali mo wode ti di kanko yobe gerdai o mari dunga Allah dari mi andi ko suudu do mi andi ko fenyin don ko ibulisa ko fenyiri ke dunga ngal kayasi kono mo suudi ko dunder sede mu yeso do sedani burana yeso ke inna shaytana lil insani ka wa itqulna lil malaikati sujudu li adam Allah dali yeti malaikaji di sujane adam wa inna sujudu la yado ta sujudu la yago dai ko sujudu sujango tagado no harbi kono ko sayna tagudo wi yawado ba sujango tagado ko harbi ko tawon joni arewi mo arewi di mo tagudo on ka sayna ko tagudo wi yawado fasa jadu malaika be fosu ji illa iblisa iblisa ko malaika iblisa na malaika ko fi onu iblisa bi felor dertom isi ulna lil malaika lamul milk me yeti malaika ji din isi yudu li adam su jani adam ko malaika yeta malaika su ji fasa jadu iblisa su jali iblisa na malaika ko no iblisa ni ton felor Allah toni ta na ko sa biya ni rolne ngor kan ko na malaika sinda ma jone en do ko de jodi do be na porto be porto de goto do goto de kreati ni bale be fo yar do si bale fo yeyi wari ni porto jo hande ya bale nodda izqulna lil malaika nana ayaw isjudu li adam lil malaika fasajadu illa iblisa be fo be suji sina iblisa ko malaika iblisa inna kana min al-jinni quran ne yete ga dorul kabito ko jinno je ya wona malaika de wonno malaika yamirila wadi ko yamira ko iblisa ron kiyan do fela iblisa tawa kay malaika Allah le tonyata ko to madde dalili iblisa kadi yamira no ka haro yamira no ka si Allah dali do aba o sali ko mo tala to to mago ida go do go do sali ron kiyan de na sali ga andi do yamira no jonu hutu yam doore ndegu sey amira sey ka ko lil malaika iblisa na tori tore na malaika qur'ana ko ni way dalja ta may kadefu yey nga sura la rafito qur'an ni yete no iblisa yam dal ko la rafa nda dali ma mana ka an tasjuda ya amartuka ko la rafa ma mana ka
an tasjuda idh amartuka yayan adi amarahu yamini ibli daga ko dum no bangini aba on do sali ko holli yamila no ma mana aka ibli allah fauti ibli zaini ma mana aka tasjuda amartuka gala na khairu min sen dari go kon goldon de sikay ko fasan fas be yutini allah in hadisu jaina mi buri boddo ye so allah diretti ko ko woni kon kan der ko womti ibli sa ko dum allah yaltini perki lo lodi foto ngol je ina ko dum mari ga ko dum wadi sujja ala wadu dara de yeso allah allah wola wola wa kasat qas'atil aswat lir rahman fala tasma illa hamsa ko ibina yeso allah onto de wastakbara wa kana min al kafirin den nyande woni kefer direct ko wadi mo fukki wagu to goto iblis ay jala yin nanu metti be billan sali su jande tagado anna su jenaari tagu do on na ci tal jani acham ago amako illa inna in su jana da mi sali woni wa kana min al kafirin an ku alla yada ya su jama la su jude inna do ka jundu da bima ayata tawle ko non woni ayata foto de winde yandaro ndafo do awas Dedo aye jande do o wa isibulna e moti dum do do ko donde wolde buy kono bay jama ronki wade jango yi fade yontere hande inshallah yalla ne on tawne sadakallahu ma wana lati ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم اجعلنا من التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين اللهم صل على أشك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة أليس في جهنم مثوى للمتكبرين وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون